assalamu alaikum bandiraɓe, mi salmini on. Mi wimon ramadan mubarak, kadi mi ñaguima on yafuyo so tawi wonko jogori ñawde e haalam ka. Wona ɗum ɗon woni anni o ko yidde rendede mi miijo tan no kemi wadde saha foof. Kadi aussi e teskade mi won wattuɓe hakkille e ko mbaɗanmi ko, saabu ɗum ɗon e ɗum ɓeydanami coftal. So wona ɗum ne wawi noɓe mbiyata ni mi wasa bonnude batiri, kono kam wonanami weltare saha foof rendede yiyandam. Wasara woda ko jangumi hen, woda ko paami hen, walla woda ko goɗɗo ko faami hen, walla woda ko ɓeydanimi. ɗum noon ko fewti tan ha joni ko e leydi men, saabu oɗo saaha mo gonmi mboɗo jogui kulhuli e weltare à la fois. Mi adoro weltare nde ko teskademi hande sukaɓe Mauritanie e kewendi mumen ene intéresse e gueɗe politique. Wona hunde en mbiyata wona hunde nde woodano walla meeɗano wodde, kono kam no ɗum wayi joni ni kam eɗen mbawi wiide machallah yo Allah nawru ɗum yeeso. Kadi ko hunde fonde encouragede ene jeeya eko ƴellitta rendo men, eko ƴellitta leydi meɗen. Kulhuli ɗi joguimi ɗi noon ko wasde e sukaɓe men hewɓe jogade humpiro eko wonano e dow mum, walla ko wona e dow mum, walla holto faya. ɗum ɗon c'est très important. En jii berlodiral kaaƴe, en jii sukaɓe ene ƴettodira, ene ñiggodira, ene moni foof ene tekkina banggue muɗum. Ewo joni noon minne kadi aussi komi cukalel, komi Mauritanie naajo, kadi mboɗo jogui yiyandam mi renda ɗum e bandiraɓe. Ko adi foof en jii e banggueji ɗi, en jii hen banggue goto ne waɗi sukaɓe ɓe jaadi ko e Biram Dawul Abeid. Neɗɗo fof ene jogui droit nani wonde ɗo yiiɗi wonde foof. Won wonduɓe Ghazwani, won wondunoɓe Mawouya, won wonduɓe Wul Boubacar, won wonduɓe Wul Mawlud, won wonduɓe goɗɗo e goɗɗo. Neɗɗo fof ene jogui ndimagu wonde ɗo yiiɗi wonde foof. Kono noon wondema e nokku kadi aussi hoto addane wiide aɗa yaɓɓa eɓe ganduɗa wonko golli, wonko gone dow mum, kadi wonko jahata. Ne wawi taw a famani, kono ene moƴƴi tan ndentoɗa. Kadi kala ko ñiŋa, kala ko wiña woda ko tawa e muɗum. Par ce que oɗon politicien parfait en mbawi wiide wodani, par ce que ko dingiral ngal ganduɗa perguitte gonat hen tan. E wonande wonduɓe sukaɓe woni sukaɓe wonduɓe Biram Dawul Abeid. Biram Dawul Abeid ko mawniraɗo mo ganduɗa mboɗo joguinimo respect, kadi mboɗo jogodiri e makko jotodiral moƴƴal, kadi laaɓgal. Saabu min dañi guila Mauritanie, guila mboɗo woni Mauritanie ha Sénégal, ha e ga e Hollande, ko ɗi e lebbi ɓennuɗi. Min juɓɓidini ka kadi aussi jewte e hirjinoji e pelle daraniɗe joƴƴande innama aade gam humpidde ɗumen ko fewti e gonagal leydi Mauritanie. ɗum ɗon noon ko hunde kadi fonde wonde, kadi mboɗo jogo coftal saha foof kadi waddude ɗum e mabɓe. Kono noon en poti kadi andude hayso tawi kadi aussi kanko haare makko ene laaɓi, eɗen poti andude kadi aussi wonko wonnoɗo, kadi wonko woni ɗo ko wona ɗum ɗon. C'est très important. Il faut faire la part des choses, il faut yimɓe ganda ɗum ɗon. Suhaɓe waɗi suhaɓe makko en jii ɗumen ene wooda won yiyande nde jogui, ene kalda e mawɓe men waɓe no Samba Thiam en, waɓe no Ibrahima Mokhtar Sane en. Min kam mi wawa yiide ko way noon ne waɗa, mi wasa haalde hen, walla mi wasa wiide mboɗo position o hen, par ce que ɓeɗon mawɓe ɓe ko mawɓe ɓe ganduɗa eɓe goɗɗe yam, kadi mawɓe ɓe ganduɗa so neɗɗo fiiɓe tan, walla yeɗɗo ŋaaciɓe, walla neɗɗo wiiɓe tan ko min wi, par ce que mboɗo yihto hooram e koɓe jahata ko, koɓe gonno e dow majjum ko. Mboɗo woni reconnaissant e sacrifice uji ɗi ɓe mbaɗi ɗi. Wa ɗum ɗon noon mi woppata minne kadi aussi somi yi mboɗo deƴƴa e ɗum ɗon, ne wawi kadi aussi komi complice e yimɓe ɓe ganduɗa dariɓe ene mbiya ene bonnira ɓeɗon ɓe. Ɓeɗon mawɓe gorondi ndi ganduɗa eɗen eto wiide eɗen pawa hen ɓale. Ndiɗon gorondi ko kamɓe ñori gasi ndiɗon gorondi. Kadi nde saaha oɗon nde ɓe gasanno ndiɗon gorondi, ene musno, wona yimɓe foof cusno darade kaala, wona yimɓe foof cusno darade mbiya ene calo. Ko ɓuri hewde e babiraɓe men walla e taniraɓe men gonno e nder salon ngaji ene ñama bahal,
ene jara aray ene jewro belde ene kedo kolli e o wona dum non sohlano mon ko darnde sohlano mon wadde ko sacrifice uji ha enen mbawen arde tawen leydi ni ganduda indi weli wurde leñol kala ene yiri hoore mum Mauritanie e nder dendangal bibbe leydi mum e demde mum e pine mum e taarih mum fof ne yisa ko dum don kay be donkuno dum tagi ha joni odo saha mo gonnen e be jokki nde don hare e be jokki gal don jabbal heddi ko pamdo e mo famani so tawi non neddo ari hande wi ene jetta ko wayno Biram Dawul Abeid ene yerondira e beedon mawbe mbodo wawi wiide wonko on suko wonko famani so bu walla kadi mi yewon hen ndaro kadi wonno ka wadono kaldiri e wiide way kan Hamidou Baba bon meedi liggodade Mawuya bon c'est walla Biram Dawul Abeid meedi liggodade Mawuya je pense que sago men hande enen ko yidde kala liggodinodo e Mawuya walla mennodo liggodade Abdoul Wul Mohamed Wul Abdoul Aziz yo artu e men o daro darle ne fori darade nde firti ko kala gummido e les nègres de service par exemple so arti e men firti en bawa jabdemo moi je pense que c'est tout à fait un problème et une contradiction parce que neddo ne wawi ummade e fenande arta e gonga hein dum woni jogade ko wiire battane moƴƴo ko dum don non Biram Dawul Abeid walla odo kan Hamidou Baba ne wawi taw mimi anda mi jogaki hen humpiru kam kono kam dum ala problème hande discours mabbe walla darnde mabbe c'est autre darnde mabbe hande ne beedi labde ha en teskimi ni ko wayno mawnir men Abdoul Biram won kanyum fof e wulde hoore kanyum fof e ko wiyanno Biram Dawul Abeid hande so en ji communiqué en ganda non so tawi ko e makko ummi communiqué watti yaltude en wi o abbirima Biram Dawul Abeid ko hunde moƴƴere parce que min personnellement mboɗo andimo kadi mboɗo anduno holko wonno yende makko holko wonno darnde makko holko nananno e noppi amen ko fewri e Biram Dawul Abeid ɗum noon c'est à encourager jiirodiral yimɓe ɓe e kaɓɓodiral mumen ɗum noon c'est normal heddi noon c'est très important de gande ɗum rendu fof kadi aussi société fof walla communauté fof ene jogui ces problèmes spécifiques ɗi ganduɗa ko kañum rondani ko hoore mum min hande ko darimi mboɗo haɓo ko fof meccu ngagu ngu Biram Dawul Abeid habro ko mi wawi wiide mboɗo rondo bolla mboɗo wawi wonde place makko à 100% mboɗo wawi walliddemo eyyi kono noon woɓɓe ne ene jogui parlement ji mumen spécifique ko mbawi ñawdande koye non ko goɗɗo wawa wadde ɗum joni noon so coalition vivre ensemble woni bandiraɓe men ndenti ene kala e dande wotere ndendini caɗele mumen foof bandiraɓe sehlaɓe ɗum noon c'est à encourager a famille c'est à encourager kadi wona wonde pessimiste aussi Mauritanie yettaki ha ko ganduɗa élection aji ne gona transparente min kam e hooram min kam ɗum mbimi Abdoul Aziz en hay sinno mboɗa wiide oɗo wohro ko tremplin pour ɓedde hol rendu fof holno sifori walla neɗɗo fof holko jogui Abdoul Aziz en goppara Ghazwani en ɓe goppara ɗo goɗɗo ne laamo ha ɗum kam wona kartal kam mi anda noon goɗɗum saw yimɓe jogui peeje goɗɗe kono kam ɓeɗo no mbayi wonde sayeɓe ni kadi eɗen gandi doole ɗeɓe jogui ɗe wona joni quoi wona joni parce que ha joni fama muyo prise de conscience o ene heddi ɗum ɗon noon ko yidde wi tan ko ɗum ɓeto e nder ngoɗon ɓeto noon renndo fof ne foti yirade hoore mum ande no foti so kaldigal leƴƴi waɗi taw leñol fof ene wawa hebde hoore muɗum wawa jogade doole muɗum par ce que ɗum woni objectif men Mauritanie ene wawi wonde leydi ndi ganduɗa taw leƴƴi ɗi fof ene cañodiri eyyi kono joni kam godani ɗum ɗon ça n'existe pas ɗum yaari ko banggue ɗum wurdori ko banggue goto kadi ko leñol gotol ganduɗa woni ko profite hen ɗum ɗon noon wona yero en ari ne jogui sehelaɓe tato safalɓe tan mbadda e mum photo mbiya way la Mauritanie c'est ça non minen min mbawa saftore quoi a faami min mbawa saftore ne waɗi safalɓe ɓe mbawa pular a faami ne waɗi jolfuɓe ɓe mbawa donc Mauritanie ko noon wayi donc pour yimɓeɓe mbawa wurdude noon on doit faire ce sacrifice là non wona tan e nder jour goto tan jillodiren non c'est un travail de titan ko ɗum ɗon eɗum namdi ko heewi e joni noon alay sago noon sukaɓe gartira koye mumen ngar woto ko paami ganda ɓeɗo ɓe mbiyata eɓe mbuɓɓodira haareji mumen jokkodira so Samba Thiam en Ibrahima Sarr en godano Boubacar Wul Massoudi en Laaji Tarawore en Massoudou Boul Khayre en ɓeɗo Biram Dawul Abeid ha goto haalta haala mumen ɗum noon il faut gande ɗum ko haareji ɗi fof jokkodiri heddi noon Biram mata ɓuuri wulde ɓuuri hettude cukako kono won mawɓe ɓe ganduɗa nde ɓe gulno nde
on ne peut pas revenir sur ces détails en hulbini donc ko yidde wi tan bandiraɓe yo gartir hakkillaji koye mumen ganda neɗɗo fof jogui droit wonde ɗo woni ɗo kono yo jogo respect e heddiɓe yo jogono respect e heddiɓe saabu hewɓe kumpira hewɓe ganda ko wona e dow majjum ɗum tagui noon ene mbaɗa wona gueɗe ene kaala wona e haalluji hande wona nenimi en comment c'est le système militaire c'est le système beydan anani soutenu par les nègres de service donc on doit continuer le combat contre ces gens pour les arrêter ne wawi taw wona 2019 ne wawi taw wona 2029 en ganda ko mande mais hoto bonnen ɗum jaren hen seese gonen patient no mawɓe goniri patient ni guila 66 ha joni donc voilà hare nde ene namdi patience ene namdi hakkilantagal ene namdi surtout humpiro modi suwaɓe hewɓe ne binde wala ko kala je ne peux pas revenir sur des détails mais ne yurmini quoi c'est très pauvre ko jomumen haydara ganda quoi ganda ko hay histoire mumen propre histoire mumen oui c'est vrai parce que yimɓe jangguinaka ɗum ala ɗo winda hay windunoɓe ɗumen deftu mumen koko ciwɗa donc c'est très important d'aller se ressourcer anani do takkade mawɓe e humpirade ko heewi à partir de oɗon instant noon ma discours ma haala ma wawi structurade après défendre candidat ma taw programme hasinno eɗen gandi programme uji murtan kam min kam programme personnellement wona priorité parce que yimɓe goni koye d' abord yiilade koye mumen nani ɓe wonɓe yiilade koye mumen noon ala ko mbawi wiide ne kaala e programme uji goɗɗi donc notre premier programme d' abord ko wodde taw ha paren sen goodi ha paari noon ko heddi ko ɗum ara ɗum noon mi anda so tawi j'ai été clair e ko jiɗmi haalde ko donc voilà mi salmini mi juurima kadi mi ñaaguima yafuya battodiren hakkillaji ndentodiren e koye men surtout kadi jogonoɗen mawɓe respect kollen needi